leydi Sénégal to banggal diineji muɗum walla diine mum ene heewi jibru to banggal julɓe ɓe to haa ɓe gona julɓe sabu ene waɗi wiyeteɓen chrétien ji sababu mum noon ndun jibru kala ene wayno jibini ɗum koko wiyete laïcité laïcité noon ko helmere farayse nde ganduɗa natti e laamu yankagal leydi Sénégal haa ko Sénégal wi hoore muɗum ko république laïque manam ko dowla laïcité hono potal laïcité noon arno ko serdude diineji ɗi e laamu to leydi farayse ko ɗum wonno dalilu mum hankadine laamu wonta haalde e haala diine kono kadi diine nandata ɗemgal mum e haala laamu goto kala yahata ko haaju muɗum nde Sénégal heɓi jeytare noon nanni hen ɗum ɗon ngam hollude laamu o kañum de ala konngol e nder diine o kene yamiraɓe nden noon kamɓe yimɓe diine ɓe yoɓe ndewru diine maɓɓe nde ɓe paamiri ga keɓe jahata ko so tawi bonnata haydara e laamu he ɗum ɗon noon saabi goto kala tufi mbaggu muɗum yaltini laawol muɗum feññini ko woni ko Tijaniyankoɓe nde gandanɗa yalti koye Cheikh Ahmad Tijani Chérif on mo gandanɗa giyaɗo Algérie firi Maroc woni Fas ummi toon yimɓe gaare keeɓe muɗum Mouhamad Al Ghali rokku Cheikh Oumar nanni ɗum ka e ɓaleɓe laawol Tijani yaaji laawol Tijani hoɗum fecci Tijani Omarien waɗi Baye Niassen eyyi waɗi ɓe gandanɗa ɓe kamɓe mbiyete Tiwawon naaɓe mi haala noon cuuɗi gonɗi gonɗi nder Fuuta ɗi haa to Medina Gounass ɗum ɗon noon ɓen fof ko Tijaniyankoɓe haɗani ɗon laawol gongol ko mbiyata tariqa walla wirdu Tijani walla tariqa Tijani laayen kañum ne ɓe gefti ɗum ko laawol Seydina Limamou Laye wiyete ko Mouhamadou Lamine Thiaw on noon kañum ne nde firi laawol muɗum laawol ngol mbiya laayen saabu kamɓe fof ɓe joftina koye laayi hono Allah ngol ɗon laawol haɗani ɗon laawol Mouridiya ari laawol Mouridiya sosi ɗum ko Cheikh Ahmadou Bamba on jeeya ko Fuuta kañum ne de wiyeteno ko Amadou Ba jeeya ko Golléré on noon feri fayi Touba natto e nder leƴƴi jolfuɓe seeriraɓe laawol Mouridiya feeñi nde darni ngol ɗon laawol ɓenne waɗi almuɓe muɗum waɗi rewoɓe ɗum kamɓe ne wirdu maɓɓe ɓe kaɗani ɗon laawol Khadriya laawol asliyankole gila ko ɓoyde Cheikh Abdoul Khadir Jeylani sosno ɗum ha gandanɗa hande yettima nder Sénégal yaaji no feewi heewi kadi e hirnangue Afrique ɗin laawi fof nanɗo e Sénégal haɗani ɗon ɓe ko tarikayankoɓe ɓe ɓoytani eɗen kitale jeytare janggoynoɓe leyɗele arabe ɓe garti kañum ne ceridi mbi ngala e ɓen fof mbaɗi salafiste en mbaɗi Jamatul Ibadou Rahman en mbaɗi goɗɗum e goɗɗum ha woɗɓe janti hen ɓenne mbiyate ko Chia en manam seridiɓe holɗum ɓen ɓuuri abbitade ko Seydina Alin saabu ɓe mbi ko on woni nelaɗo wona Mouhammad sallallahu alaihi wasallam woni nelaɗo ɗiɗo laabi fof dari e nder leydi Sénégal goto fof ina wangoro banggue muɗum laamu ngu ene deƴƴina dardeɓe hono noon dalilu mum laamu ngu wi ko laïcité ɗemgal muɗum nannata ɗum e diineji ɗi ɗum waɗi gummiɗo fof waɗa hajji mum gummiɗo fof waɗa ziyara muɗum gummiɗo fof waɗi kammu muɗum gummiɗo fof waɗa laylatul qadre mum goto kala no famiri diine o abbitoro hono noon ronka waɗede hoore wotere saka julde wotere ɓe jiitodira nde wonno laamu ngu waɗani ɗemgal mum wi ko accidiɓe koye maɓɓe bandiraɓe ɗum de woni sababu laïcité ha leydi ndi gandanɗa hoore maɗa wayi hono oɗo sifa leydi Sénégal ɗum addi sifa muɗum mo jiitano